alaikum salminima min Amati Dian Kande Kanjambuga to Kanjambuga mbodani mi woni jarga wuro mi salmini ceerno e ardiɓe men fof mi ñaagima Allah ɓe ngari e dow jaam yaaɓe ɗuɗɗi e dow jaam minenne kadi kala ko du'ani min ya Allah jaabinan e minenne ceerno ko minen komi e nder ɗum min jibina machallah wona minen tumnade ala bila mamaji amen min tawi gondi e ceerno Alamama Saïdou mamaji amen jokkodirno e Alamama Saïdou wadde Alamama Saïdou ne aranno e wuro ngo biladi ardanno ko pucci ina ko kastambar ɓe mbi'i ko ardanno gonga nde on duma taminen min jibinaka gonga ari ɗo haade o arde ɗo ko ceerno Mamadou Fofana garawol on yahanno Madina bila natondirno e ceerno Alamama Saïdou mbo yahadi ara ha mama am jaati o yo o nani almudo seran kulle garawol ɗo ɗi woni ɗi jokkodiri e ceernajo biyaɗo bonɗo Madina Gounass o wi min faala yiide on ceerna on sara kulle o wattina min kala e Alamama Saïdou min jiya ɗum est ce que o wi awa bisimilla on nde aray ɗo on nono min gaɗorno faroji ɗi ga mo ara ɗaɓɓol liɗɗi maafe kanko ceernajo garawol ɗo o yimba tan o salmodiri makko ha salamu jofi o yima holto jata salam kulle o wima min aɗo ɗaɓɓede ɗo maafe hirande o wi ɗum he min namino nananno almuɗo goto garawol ɗo mbo jokkodirno ɗo e ceernajo biyaɗo bonɗo Madina Gounass o mino yiɗi famodirde on o hollidira min he on o wi ɗum ko min o jani o wi awa jo kay jooɗo ɗo o neli baba am ya ɗaɓɓana ceerno Olly mo yewtita ɗon ne mamam ɓe jewtita o wi ɗum a joka min nani bisimilla ɓeɗo ɓe mama mumen ɓe ɗi mbañanno to parka ɓen mbi ko noon wayi kayen ɗi nana ceernajo o ɗi ɗon dillere mum est ce que ni hankkadi kanko e mama am jewtidi o jewtidi ha ɓooyi o naɓi ɓe to garawol o naɓi ɓe ha Madina Gounass ɓe helle ceerno Alamama Saïdou ɓe jiidi ha ɓe pamoniri yo minen kala minen jiiɗi min jokka lawol ngol o wima eyi mi ɗinnin ɗo o saran kulle mi okki ɗum toon o halfini on toon woni on tuma tawi Gambia fayda ko ɗo woni premiére minen kantora ga o tawi ko ceerno Mamadou Fofana woni premiére saran kulle mum a pullo mum a ceɗɗum kanko wonno premiére eyyi ceerno Mamadou Fofana e lawol Tidiane o nanni min e lawol Tidiane wonno min kam min ganda lawol gongol ngol wona Tidiane ceerno min parani jaɓande kadi lawol gongol ngol wona Tidiane ceerno noon tinno Tidiane o kala ko wona ala e almuɗo Alamama Saïdou min bondani muɗum haaju min kajorani ɗum min calmodira assalamu l'islamu kono amma gueɗe goɗɗe kam min yiiɗa narodirde muɗum hay seeɗa ko ɗon jogornomi wadde naldal ni beele wuuro ngo ko dental gotal malla bila nden saran kulle he o duɓoɗo o du'aw Alamama Saïdou aranno o ari ɗo hayde min nde naɓami garawle junngo Alamama Fofana ɗo o sangi min toon o ari ga kanko Alamama Saïdou Alamama Saïdou jatindi amami hano on yawte ni a ceerno men ceerno Amati Dian ceerno men ceerno Alay Mansour Baro ɓe fof gariɗo wuuro ɗo ɓe mbaaliɗo ɓe mbaɗiɗo fof kala hunde minen gandal min ganda hay hunde sowona Madina hay lawol min jiiɗa noon tide andude Allah noon walli min e duwaji mabɓe ɗi jaabi hay ɓiɓɓe amen ɗanniɓe wonɓe France woɓɓe England woɓɓe Spain hay goto silane machallah wonɗo ko ɗum minen min gandi ɗum min neyira ko ɗo tan eyyi tigui kono noon ko o bamma woni ma makko wonno jarga nde on iwi bam makko lomti nde on kadi iwi koto ɓe miñira bam makko o lomti eyyi ko ni min bondir saabu ko min mama am e mama ɓe gimmori ɗo ndo saare keeɓe kunda gartinci ɗo ceerno noon wattidi cayɗe ɗiɗi fof hunde wotere waɗi ɗum e juma goto ɗum woni oɗo juma tigui ceerno rendin min fof oɗo juma machallah ten noon okkimin kadi ceerno
Mamadou Fofana on julnannoɗo on yayi minira makko lomdi on yayi ha oɗo ceerno men ceerno Saïdou Fofana oɗo yo lomdi o waptudo wassalamu aleykum wa tigi jaafoɗa ceerno machallah ngolɗo cimtol waɗi fayida no feewi wadde ɗum ina janggina tan wuro ngo ko lasliyankeko to banggue l'islam kono kadi to banggue dental ngal ko yettude Allah no feewi somin namdima wuro ngo no foti jumaji goni ɗo malla no foti jamaji goni ɗo e duɗe alɓuranil karim holko jabtoɗa ɗo duɗal ngal ko garawol ngal waɗa garawol ko garawol waaw toon sukaɓeɓe jahata janggo sukaɓe toon janggeta minen ɓe fof ko toon min janggi seeɗa komin pamɗi komin janggi ko toon min janggi est ce que haajo ɓiɓɓe amen ɗi toon jangga machallah ko ɗum woni tigi banggue jumaji e jamaji ko juma wonɗo malla juma wonɗo jama wonno ɗo ceerno Amadou Tidiane watti ɗum juma est ce que machallah han ko ɗum jarata ɗo eyyi tigi mama e ceerno Amadou Tidiane sinti juma o machallah non ko ceerno jama o ko ceerno Alhaji Mamadou Saydou wonno jama on dinno jama o machallah de juma o kadi ceerno Amadou Tidiane ari diidi juma o ɗo kamɓe ceerno Mansour Baro kamɓe diidi o juma est ce que tigi ɗum noon a jarama almami aleykum salminima mi juɗimama oɗo jantuɗo ɗo ko o woni almami wuro ngo min ɗon komi woni ɗo joom sare nde min ɗon ko Allah tan waɗi kam gardiɗo sare nde soko won mawniraɓe am ɓen ko ɗanniɓe ɓe ngala ɗo ɓe kalfini kam sare nde alhamdulillah minen jetti Allah e sare no feewi machallah sare nge ala luural ni ala ɓerɗe ɗiɗi machallah foko ɓerde wotere est ce que foko tijjani en gonga ɗum tan duwete ɗo ɗum tan ñaguete ɗo ko ɗum tan min mbatta jemma e ñalama est ce que ɗo wajifa subaka e kikiɗo tigi minen birda aljuma wajifa muɗum asur juma minen mbaɗa juma fof juma ɗum ko yettude Allah e mawɓe tigi ko mawɓe min tawruno ɗum gonga ɗum Allah wallimi minen sukaɓeɓe minen kadi minen gingon ɗon lawol ɗum ko yettude Allah komi ñagoto tan e ceerno e seere muɗum ha jominen kadi pour min gaccira noon cukaɓe amen si gari ɓe ndewan ɗon nden ɗon teppere machallah minen jetti ɗon Allah no feewi minen jetta ceerno no almami wimani minen kay ɗo dina goɗɗo ala ɗo ko tijjani en kata wonɗo Allah no yeballi men ɗum ɗon a yiya gure goɗɗe ɗum no waɗi hen waalo adda caɗele soko minen Allah no walliri men ɗum ɗo machallah minen jettan ceerno tigi ɗum noon ciftina inde inde nde inde am ko Dawda Diawo machallah ceerno bisimilla sengo jaɓɓugal ɗo minen mbowi ɗum est ce que on gowti ɗum minen gandi ɗum gonga ɗo almami o no wimani ko ma makko wonno almami premier ngo wuro gonga oɗo jarga o ko ma makko wonno jarga premier ngo wuro min kalowo ɗo o min ko ceerno Alhaji Saydou ndin Mahamadou Siraji min mama wonɗo fo salli premier ko mama goɗɗo machallah jaɓɓugal ngal ɗum minen mbowi ɗum minen gandi ɗum so minen mbaɗa ɗum andi ɗo siɗi waɗa ko wowi walla ko andi tawata newi tawat no immo taw waɗa ko laaɗi waɗa ɗum saɗa waɗa ko a wawa aɗa waɗa taw juuɗe ma ɗe no mbaɗani eyyi ɗum noon mi salmini mi juurima no mawɓe mbini ha han komi jiiɗi duwawo mbeɗe ɗum ɗo ɗum ɗi duumo ha abadan aduna gonga tigi beela wuro ngo ne waɗi courant malla ndiyam ina manki hen malla eko nandi hen ndiyam kay alhamdulillah ndiyam ɗo woodi courant no ala solaire ji mi jogui eyyi won ɗanniɓe yimɓe hen woɓɓe hen tammi solaire ji e galleji mabɓe ɓe yimɓe caajata tigi beela ndiyam ɗam ko laamu naniru malla ko yimɓe wuro ngo eyyi ndiyam ɗam ko laamu nanni ɗum tigi eyyi ndiyam folo folo mi kemnoɗo projet goɗɗo waɗanno minen ɗo bohol ɗum yawti député amen no woni maire manda noon France no wiyata ɗum maire minen wiyata député bile Tunkara ko waɗani minen ɗo ndiyam tigi ndiyam ɗo jemma e ñalawma ndiyam manque taw rewɓe ñeeƴi ndiyam tigi min ɗon goƴa ko ɗon kollita laamu bisimilla ɗo ko ɓuuri minen wonde goƴamin tan hande ni ko laawol ay laawol ngol garduɗon ngo immade gaarol ha yetti amen ɗo ɗum no waɗi caɗele seeɗa jiɗɗum koye waɗi kallu ɓaleejo malla boɗeejo no waɗi caɗele ɗum ko laawol ni tan waɗaka hay kaaƴe saka waɗe goddora gonga ɗum dam min ɓuuri ɗo soglude e courant machallah ko nandi hen ko kay ɗum ɗon ɗum ko alhamdulillah ɗum noon jarama